ta ko muslim mi namdi mo wi mi nene haalnam to baabam woni o wetan kadi o man Sénégal ƴettumi décision noon hankantini arde ɗo e Sénégal pour yiitu jinnaɗam koto tawni ko fawti hen ko kadi hay jinnaɗam debbo andani ko Sénégal ga faami ɗum matande ya waynake so wayni mo oppotaka kala nde mbayni mum o oppotaka mi yaha joni kam o andi a yettima omo andi mbiɗen ɗo e Sénégal o andi hen kadi koma jettimo andi ɗum hol source uji ɗi dañɗa e bamma no wiyete babam gandum source ni ko woni photo mo joguimo e photo go mbiɗa joguimo ni en même temps mo jogui ɗum e portable am encore kono ɓurani hewde nenam haalnata kamen haydara so Allah no wiyete wiyete ko Amadou holto jeeya ko men anda ɗum fof mi anda par ce que nenam haalnani kam ko leeri en fof haydara mi andani so photo ngo tan joguinomo gon tan gandumimo ko adi fof momi walle jarani bojji ɗum jarani bojji ma de c'est vrai no muusi jibineɗa anda bamma c'est vrai no muusi jibineɗa anda yumma e won hen ɓe ganduɗa ɓe jiminama ɓe andani yummaɓe ɓe andani bamma ɓe anda semori ɓe mbiɗa wawi wiide bamma peut être mayani omoni wuura donc wuuri tan kono rufani hande jewmi ko jewten sans retien sans frontière min mami jagga mami waɗa ko poti wadde ko fof avec toi aussi ɗum tagui guila nden ha joni mi namdaki ma hen haydara par ce que c'est peut être ko moftuɗa e ɓerde ma ko triste histoire wona hunde mo ganduɗa no weeɓi haalde sabu so weeɓino tan a haalino guila ko ɓuuri mais je sais que kadi bocconde sufusani nafata no mbatta mi yiiɗa yiide maɗa waya par ce que ngon goyɗa hakkude galle e guila nden ha joni tan joni jinmi ko mofta boji ma de ittuni hande mbatten mi jinno yaade galle kono mi yahata hande ko dow mbaɗan anen continuen yewtere amen ya aɗa wawi ɓortade ɗum ɗo guitta bojji ma ɗi après kolla kam foto kolla kam fof nani suudu golle o koko soki non non sokaki no mboɗomi toon fofto après mi arta ok kono a yittat bojji ma ɗi kay a dañi jingo o wona jal seeɗa yarata mboɗomi ara nen
Kawyaru. Adanaki. Non bello giudito. Ok. Johnny, le morale est bon. Oui, ça va. Amin bawi continue yewtere men. Ok. Ne mbay contente. Mi yiɗa jaltina bujji encore une fois. Bon. Mbaɗa wawi yiide photo bamma. Bien sûr, moom mi hollema joni. Ok. Photo ngo ko bannore portable mi foti hen. Cikku maro furil tuksengel ma majju. Photo le portable. Non ɓuri sir. Ɓuri ngel moftum ɗum après mamde portable pour mi jogo ɗum. Voilà. Babam nen. Woni baba? Kawyaru ko woni? Kawyaru? Ko woni? Foto baba ɗon wona e wayde. Gonduɗa? Non, mi wayani. Ah. O woni bamma. Ko woni baba? Kawyaru? To guittata awra photo. Koye nenam ƴettomi ɗum. Hayde ƴettam nde rottinani. Nena wi yumma wima o woni bamma. Nena wi kam noon kay. Kawyaru aɗa jahlanami nak ko woni? Ka koccuɗo walla Min kemi hoccani ko nenam mofti ngoɗo foto moftino ɗum toni mi rewma koyngel ha gandu to mofti ɗum gujjitimi ɗum ɗe garamine gaddormi ɗum. Kawyaru? Kawyaru gonɗa ko fortande kollumami. Lei. Kawyaru min nak aɗa naññami nak Kawyaru ko fortande tottumami mbimami o ko babam wona e wayde ko gonduɗa? Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Wa. Kawyaru? Argay non kawuya. Kun? Kun wayra? Kawyaru yam ga kun wayra kun? Ala ko dara kay. Jewa foto ran ko nay wayde. Wala randim. Ka ganduɗo babam? Kawyaru mbiɗa aɗa andi babam o? Babam aɗa andi kanko o? Aɗa andi ɗum? Alhamdulillahi rabbil alamina. Ɗum wawa wonde. Kawyaru halduyam hokku bujji maɗi. Min ko lewrumami ko wona mere. Wona mere woppi kaɓe kalni oɗo. Mais haalnum ko woni mbiɗa aɗa andi babam min to gomi ɗo ni. Wona mere tagi ka tagma nande garɗam. Wona mere. Kawyaru e jun oppo bojji ɗi noon oppo bojji ɗi fompo. Oppo bojji ɗi anna Kawyaru mi yiɗa yiide maro woy. Non, oɗo woy. mi wayani.
ingunda ko wori ke kawyer anne sa wori mina wayna kama pumbata ko no mai wayani wode fompu gira made bidande baram kawyer to yuma woni nenam o mona mali ada wawi noddude mo jangu mi noddam mais hadim noddude mo jangu haalam to baba mo to woni holto gandu holto jiidamo to woni haalam to happal le mine bamba piji ana pampiji eyyo ko andi bamba gandal kawre ko andi hol yoni bamba te jogira ko babiraade moy wala yuma wiya aisata ko acca woni yuma e kawyer upu ko ngoyata ko no wala jidda ko mi waya hoppo jimani anani hoppo jimani si wala no danam nena mi yamu cango yo ar kala ko wawi namde so taw namdi ko kalis après min non totte kalis non dam so wawi yo jetta avion so ala avion yo jettu bus kala ko wawi jettude o arta yo jettu o ar kawera alhamdulillah rabbil alamin kawera dik nandi baba ko jilut non ko fof mbiɗa doga ndeke ganduɗo baba nane sara hey way Yes. Mana aja. Zara, I mean, ko woni? Yes. Mina nan dille yaro hankide. Yaro walan do. Zara, ana yonta. Ayonta ko min yonta. Yasin, so mi yonta ka sax yaro mi nga nane dille mako mi yani auto mako te yawi fouf pour yaro dawa heure. Wala do. O wala ko suko mako dum kay ala fof ko namde dum. Yes, hanki mi noddu yaro ha tampi. O dettane téléphone mako. Téléphone ane sal. Téléphone o soni après noddi mom kep mi voix boîte vocale o ngifi téléphone mako. Jonnon foftin horema, ko Allah foftin. Allah wadi wona yontande ma. Ko min odo yonta. Min jonta do non. Bele wawani horam alhamdulillah rabbil alamin. Mato yaro o yawa ki kam e yawa dema. Jawgol gol do ha yaro no yaha ene wala min demi anda goto kono min kam so Allah warani so mi mayani so mi gayni hasitare joni so mi yalti kala do wawi nadde mami andu ngam so hani na ko dum tinde bale boli do gasi Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ça va? Ça va bien. Ayo na mo de yero. So bo mi ndari dum suru mo ko mi tawani dum. ko do yer Hapri auto mako ko si garani dum. sa yi mo tam kala na o wala do wala ko to maygal makko Maingal makko. Kon di dalwi ko genam warani o gal. Aisa ayidu yero wala ndo e galle. Yero o wala ni do. Onon dal joddon ko don jewta ko don pija ko don jal. Te mi anda mawnam ko hudum hebi dum. jam wala Ko heɓata mo goɗɗum ko wala jam. Yero wala ndo e galle he. E onon ido be kam tuti okay. Onon don miijaaki faawon. On miijaaki o yiide o yana. On miijaaki walo e hôpital. Ala ko miijo don ko wona moni walo e goddo de. ay sa adon ko wono so wala do hôpital médecin ji do tawito di ma noddu min téléphone ko jam ola humbata ko bellanteje sago makko woni Aisa yew mbaɗa waɗma respecté ha respect gonɗo hakkude men o mi yiiɗa hay dara bona hen a tawatayi mawɓe ɗiɗo kellifaɓe no jooɗino kaala haala mum mbiya amen yero hunde heɓi ɗum yero no woni mawɗo kellifaɓe an joni médecin ngaji ɗi no mbayi wadde avancé ni soɓe ɗettima ɓeɓe liggi numéro ɗum ɗo ma to woni yero ɗum ɗoji makko auto makko ala fof ko ala hen numéro aji amen fof adresse galle o fof nana hen
yeeho so hunde heɓino ma docteur ɓe noddu amen ɓe mbiyeɗo hunde heɓi yeɗo haydara heɓani ɗum yoro so walane galle he yeɗo ala ko mbawi sona to yoro ɗannaki jahani hay nokku walane galle he waɗa koye konde sago mum ko ɗum noon foti wasde dallude hakkillaji mon nde ngannduɗon nde siko walani ɗo o yahanno voyage noddat anani tawno ko jam olo humfata o noddat on o wi on hande mi walani o biya o nodda kam o wi kam non ko jaggi kam nangam lakkatade ko noddani no yalde esa minen wax dëgg yàlla xaala ka min mbaawana wallahi yoro koye laa koye ko weli ɗum koye omalay jam walla laamno ko e ɗum ɗon oko min deeje min tooni horam min o arɗo ha andi min haalda ɗon alga tuttati amata ko komin mawɓe kellifa wote min mi heccani mon way omi ya am dogani e mon yiƴam am to gaɗɗama yero am dogani e mon ɗum tagi joyɗon ɗo moɗon ɓutto wayeddare ndi ari min kaccito ha deedi min kew minen a waɗi min yoro ɗum ɗo yoro koye haajuji mum woni koye haajuji makko woni koye haajuji makko woni aɗa ko ɓurmi añde neɗɗo o yaka ko woni haajuji bébé Aïssa mawɗo omo sennide trop men ode somi addimo ɗo heɗo ni an kam ko kanko jogorɗa ɗo jibini ɗum kam ele laaɓa ɗum no maydam laaɓeni an mawɗo yimɓe woni mawɗo kelli faaɗo ene oppiɗo rewɓe mum yeehi waalo rewe cukalel tukase no yilo tay fi notami accir noon haala ka kastare ndi ara sen kastima keɓa dow suudu ma to koɓa climatiseur ma ɓurna ɓandu ma no dejjinoɗa min mbiɗande so Allah yaltini kam ɗo mi heccitima mi yalti wallahi Zara so wima maw andu kala ɗo yaɓɓima mi yaɓɓu ɗum Ibrahima yaltanam sago an Ibrahima heño noon yawno haade horaire o woppudemi ɗo yawno haade horaire o woppudemi ɗo kam jahode hay ñeek hatta kam yaade a wowi sam wottima par tan tottuma liɗɗi yew ndesan Ibrahima Ibrahima gonɗa e dow mum rokka mi lima noon Didi bon Ibrahima sago wayen fof mi arrange fof addi sago ndesan mbaɗani kam somi hooti mo hattoy ɗum day nen soroy koyɗam tan gonga gonga on ceerno ɗum gonotano seeɗa tan sanci o koye finition woni gaynen sanci woni wotere ɓuura dañde kalis Ibrahima gila mboɗo wima mbannade e sanci ko mbinomani non caggal Allah walli kam ha mi dañi paas jooɓaari ko joguimi ɗo ko paas e jooɓaari e 50 ujunere gonɗe bitiko arani kam yimɓe dañi kalis ɗum ko seeɗa no moƴƴi seede ala ko barke woodi ɗum ne ko gonga e neɗɗo sa liggima ko waɗi barke hay sa ñaaw ɗum koye jaam gonta min noon Ibrahima ala wof ko mbatta ko hande gueɗe Ibrahima wof ko mbatta ko hande gueɗe Ibrahima ni guel way o selusiɗani way aña fiji eyyi joni Allah jarama min mi weltima par ce que ko mbiɗa ko min dañi agent propre n'est ce pas eyyi min liggima min kam sagom wonno ko joɗɗa tan gaynten santhi o jaaren nde wotere ala ɓayi ko noon min moɗomi ɗo il faut mi gaynta santhi o min mi yahat Ibrahima eyyi min mi yahat yo Allah wat jañde tinno hoorema noon inchallah Ibrahima sa meeɗi ko minmi ko Allah surno ɗum ɗo Ibrahima pettal e dote vide hay balɗe 5 mimani min ko garannoɗa ko aɗa naata mbaɗa somi miijima pette ɗe kam Ibrahima hutoto anani tinno e hoorema noon min mbaɗan yaha waɗanam duwa mbaɗan yaha bon yo Allah wat jaam amin yo Allah rokkumen yewdirde laakar o ɗum
laaka yo Allah rokku men yondirde laaka Ibrahima non yirda tinno hoorema noon eyi tinno hoorema a jarama mi salmini gandara ko nani yawra noon nani wawa ɗum boy hande dal boy aɗa yaltina quoi boy super non c'est juste que hanki Allah da oɗon taw weɓani pour mbaɗen divertir yindiren minima mbaɗen causé comme il le faut weɓani mon frère d'accord mais hanki jam hanki jam partir de 23h jusqu'à 2h du matin mbeɗa nodduno wulay mi heɓani mo téléphone wallahi ɗum haɗi mi danay ko a jamma c'est inquiétant kadi de jour au jour heɗoy de jour au jour min aɗano fuɗɗo wadde mi inquiété ko en fait ko aɗano waɗa métamorphosé wona mo mamour mo gandunomo jeemmi joni ko aɗa yiɗanno min mboɗo yiɗanno mais oɗo suhu debbo bo o yaltinima e bangyo banque o omon wonma décadré ko en fait walla boy heɗa tan haalama debbo ko jiɗɗa fof yo wot ko kedduɗa c'est vrai aɗa wawi yidde comme il le faut mais yo wot ko kedduɗa ha ko ganduɗa minen min dañca e ma accès somin gueri ko gamele min jiiri he ma walla wawa yaade non min aɗan hersine mamour non c'est pas ça parce que no kam laaɓi ko dañi min quoi ɓuuri kamen jaakude yo 23h ha 0 waɗa noddina téléphone heɓani ɗum no kam laawi ngol ko vie o woni toon pawo nan ɗon o jibaani yedde téléphone o aɗa wawi noddude mo mbasa hebde mo to portable makko ko wontono woddi walla ko ɗani ɗo ɗiɗon fof no wona mais ko a heɓanimo rek ti duut ko vie o won toon walla ɗiɗon est ce que ani goɗɗum vie o hami waɗamo dénoncé non mi waɗanmo dénoncé bo tu exagères depuis lors mi winoma kala kaɗa waɗa hen yaw hen prudence te min vie o mboɗa andimo ɗiɗon ngalano e makko te mi sikkani kadi so tawi ma wone makko mi winoma ya yaari hen seesa yiidema toon vie o noon oto tagui wadde confirmé certaine affaire jusqu'à présent nak an haqqille jalousie oɗon on tan joguiɗa kiɗam nan wonma débordé hollu debbo an ko gonna e dow majum gasi c'est fini je vais te rassurer a sikkune somi wiimo ko mbaɗanmo dénoncé mi waɗa waddanmo e rew makko et tout ça walla ou bien ko probléme mum Aïssata heeɗa aɗa yettanmo part quoi non mais t'inquiète Aïssa ene wawi jeyde hen par ce que Aïssa aujourd'hui on projette sur le mariage ɗeɗon gueɗe fof ne wawi wadde perturbé de gauche à droite mon frère ko mbimami o rek wona exagéré ɗiɗon affaire ji ma yaltima wadde dénoncé pawo an haydara anda e pawo ha joni boy d'accord mais quel que soit alpha pawo kam so waɗi insisté ni somi heeɓimo nodduma téléphone heɓatamo somi noddimo téléphone mi heɓatamo bon mi haalma taw ko dal pawo ne kanko réellement ko kanko wondi mami haalal mo fammi ko Aïcha e hoore makko mi noddi mi haalno affaire no yaari hors de question non sérieux noddude Aïssa mom hors de question ɗum noon wawi fof ɗum banggue ha joni kadi an a heɓani hen ko leerma aɗa waɗa dénoncé woni Mamour joni a toñat quand je l'appelle elle me décroche pas donc ko jiiɗa mi haal ko bio wondi quoi boy d'accord mais kanko on wawi ɗon hokkudem exemple raison ngaji ko tagui o ƴettani appel ma sono tawi ko ɗani de walla portable makko ne woɗɗi mo walla autre chose kanko ɗiɗon fof wawi hokkudema mais vie o mom kala ko mbawɗa haalde makko kaɗa toñamo boy Aïssa mo mbiɗa aɗa haala noon ɗum tagi ɗum leydi oto mi ɗumin sa ɗum noon kam fotani arde ha gueɗe ma sa t'inquiète pas not ça si c'est le vieux je vais le dénoncer on peut y aller c'est mieux pour toi ɗum noon kam mom mi jaɓa ɗum quoi franchement laisse couler baba hande noon adduno kam ɗo ko yewtidde e moon bisimilla alhamdulillah nde tawmi ɗo kadi mama tiji an yewtu haala gueddo noon addimi ɗo par ce que gila ni min mbaddi ha joni on jiyani kam kadi on nanani kam ɗum tagi hande noon garmi pour yewtidde e moon famminde moon kadi ko heewi ko ganduɗa on paamani ɗum hen ko gonga min mbaddi mi ƴetti junggam mi fiimo hello kono wona yidde fiide mo omo andi ko wi kam ko noon ha piimum hello
ko ɗum muusi kam te kanko kalɗo omo andi nde o haalata nde omo andi haala ka to yettoto kam te ko wi kam ko dillini ɓerdam ɗum tawi piwmomi hello te omo andi noon kanko somi yirimo fiide wona hello tan piyanmomi par ce que min e makko tan goni e appartement he oɗo wawimi toon wardete hay goto tinani ɗum ko goho ɗiɗaɓel ngel yiddam e faade e makko omo andi kanko yidde makko faade e yam mboɗo andi par ce que guila o ummi toon ha joni mboɗo andi mboɗo waɗi sentir wonko manque mi kanko ne so haali o so haalani omo andi wonko manque mo la preuve guila o ummi toon ha joni o jotta ko jamma mo neldani mi message walla min kaldani téléphone omoni o yeddata bref ɗum noon fof noon baba sa yiiɗi wonko saabi ɗum par ce que ɓe mbi ko dewgal sukaɓe so weeli ko jinnaɓe kono kadi so metti ko jinnaɓe ɗum fof noon so wayni sa wi ɗum ko jinnaɗam debbo woni nenam kanko jinnaɗo makko o jooɗiɗo par ce que kamɓe ɗiɗo soɓe goni e guerre eɓe mbadda tan ma feeñ e dewgal amen minen sukaɓe nenam noon nani ko kalanmomi ko mi haalde e makko mama tijjani yotto mi wawamo wiide haydara par ce que mi ala hen droit kono kamɓe noɓe mbaɗirta guerre noɓe kaɓirta kamɓe ɗiɗo ko ɗum tan hande feeñi e dewgal he min noon ɗum addanimi ɗo hande ko gueɗel gotel addi kam ɗo woni kanko guedda o ummo min dutto galle o woppa kala ko jagguno e ɓerde makko o anda ko waɗi ko erreur wonno hande ko ɗum addi kam ɗo pour mi haalanma ɗum kali oto yawmi ko kalata ko sa wi ko min o yumma otonami hen ana majjani yumma jibinma gonɗa koy ko surdu yumma kono an majjani ko yumma woni domum ko aɗa ko jinmi haalandema noon oto nandemi haala he gacca kam mi yeeda oto findinam ay ko gondumi ko gacca kam ata jirguirde kam ɗo anani ɗum jimi haalandema eyyi mbimo ko yaccu haala haalino mi nani haala ma kadi ko kalɗa ko ko gonga sa yi hande hakkude ma e gedda wayno wayni ko yummakko e yumma en jogui uuri hakkude mumen kadi nden uuri sa renay koko jogori rewde ha bonna hakkude en bamma te min ko teddungal mawgal woni hakkude en bamma ko sigilam no fewi kadi ko neɗɗo mo korsinɓe kono uuri hakkude mabɓe nde jogori wadde feere ha naati hakkude moɗon ɗum ala e jaam min ko kala mam komi haali gasi joni ko gueɗel gotel haala ala ana haalta kanko haalta gadda haalam gasi hen ko kalannomi mi haali gasi joom galle ma aranima sa yo arnima komo yinma sinno yiɗani mo arantama an amen gandi aɗa yiɗimo gati oɗon kalda jamma e ñalamma taw min tinani mi an mi haalninoma wonko kalannomami hen mbiɗumi aɓe kalde téléphone cikkuɗama taw mi toñamo joni haala gasi ummoto joni ɗaɗo joni babagal yo ummo o ƴefta bagage makko o rewa e gorko makko ana ƴeewi ko a ƴeewi ko kalɗa o an min komin haalna walla ko an haala komin waɗi décidé haala gasi yo sumni wadde baba a jarama kalidou a jarama kalima Allah ɓiyo oɗon jarlono oɗon jarama min jarli min jaabi hakkala mi walla mo e bogo su eyyi ala probléme a jarama jarama mi salmini galle mbiya ba mamadou salminoma mamadou so Allah jarama bisimilla continue ko dañɗa hen foof ganduɗa a wiyata tinan ɗum yo yawa wona fino ala fof daña mbi joni mum o yaade kumo tan waɗa tubawoji dewgal e ƴa kumon joni yaade
non? Hado. T'inquiète pas. C'était vraiment génial. Bisous. Prends soin de toi. Carrément. Ok. Ano kurko debbo mo dewɗa noon gila ɗe balɗe fo haɗa rewe ma awa woppuɗo kurko debbo an gila dañde bon ha Mais frère match fuɗɗirta korne en gonani match boy gonɗen koye mayde holno jirta gorko hono ma pistoɗa ɗum eyyi hay surgaji ɗi ganduɗa ngala jiriñ sah natti wadde ɗum ɓen goni an ɓe ngala jiriñ ngala nafoore ɓe ɓen goni an boy ɓiɗa heftinma joto kone an woni docteur Yasino anani docteur galle mon go wecce wona becce docteur a hulre tan koɗo ɗo no yaade arrêt boy ƴeewoy liggey moƴƴo mon frère français mbima esprit sain dans un corps sain boy eyi min français yo mbimami ko merde kurko accuma tan walla ma do Allah e balɗe ma anani accu boyo walla min ƴakkuma o si andan min tan ko pikko e peel ndi hande noon moɗa ma pikka e peel o koko accinimi visa anani Allah ne wawi o pinma nasno boy ay wata haalde ɓaɗa joof accu boyo mbimaɗo haalnani kam boy accu boyo Allah nationalité Allah ne wawi o pinma boy e fof min nangumi fundu boy fof fundu mi min wiyani mi poñani mbimi ko yaccu boyo aɗa ni mi haaldema ha haala ka woɗɗo mi poñani e mbimi ko yaccu Fatima Allah ne wawi haala ka woɗude Fatima serna min ndi sakkondi faw aɗa wona docteur ka torum pour timme kut ko ça soit la première et la dernière fois ko mboɗo doha e bedda mboɗo yaha e bedda aɗa heɗomi jogui hono ma tara ɓuccita mayde bonde joɗɗo e ma hande ɗeɗɗi to ndiya kala ɗeɗɗi timan tan ñifon sana mbaɗa tan oto mi ɗeɗɗito jaggoy ha tiiɗo de ɗeɗɗiro gorko wallahi jaggo ha tiiɗo woppam aɗa ɗeɗɗiro woppam boy woppam goppa Fatima ça soit la première la dernière woppam goppa Fatima to mbi woppam boy min ɓurbata min ɓurbata billahi wallahi a dañ sa ɓe ɓaɗa koye pawgal ummima so waɗano o pani ummimi billahi boy watta kam ni koye pani ummima kono wona haydara o jour viendra ɗum ko lasma film o arani taw après garta galle boy a dañi sas boy dañi sas Wop mo ara. Wop mo. Ulay. Bien wop mo ara. Wop mo yeto. Pourquoi ada nanga moy dum do pourquoi don tedde in ko bibira ko mo jogi colonel on wala insister pour yedanade hey do mi dañan do sens interdit ah bon so wili kam mi natat so wili kam mi yalta mamoudou ada ko way hadde halde vieux jinmi ko andandema jinmi ko ganda dandema jawdi wala dandema khalis mo hal dej goppa kam mi hala c'est pas ton tour c'est pas à toi de me dire mi dej ou pas goppa mi halde makko il y a combien de vieux qui sont au Sénégal mbaɓe do ma dañde khalis dañde jawdi cikko onon kam do jiiɗon cugole tokosel jodngel oɗo mbawi humande mamoudou c'est pas ça là c'est parce qu'elle n'a pas de soutien elle est faible. Écoute, mesure ton langage. Il mesure Ali, alors qu'on mesure. Je te dis de mesurer ton langage, je ne suis pas ton égal, mais wana gidje. Est-ce que anani no mbiru mami?